mi salmini on e mbadi kuppidindi mi ñagri mon gueɗe moƴƴere ko ardi fof eɗen naata e nder yewtere men nde woto jejjire wadde like nde tawno ne taga vidéo ji men ɗi yiyede no fewi mbaɗon partagé kadi sa waɗano abonné mbaɗa feere mbaɗa abonné nde hannirta ni nane tawno doole ligo ko ndiyam kono doole tiitode ko pulago tigui so ɗum ɓenni noon en gartat e wajiɓe duusoɓe en e nder yewtere men woni F2B ɓe gandanɗa hoorema hande gari ko ittude joote e nder rendo ngo ɗum noon kala ɗo mbawɗa wonde e kala ɗo mbawɗa wonirde ene wayno honto kuuji mabɓe ha joni nanɗon so tawi aussi jiɗɗa ko géranede immeuble uji ma ko kamɓe jawri hen so tawi kadi aussi jiɗɗa ko terrain ene wayno aussi sa jokkodiri e mabɓe heɓat terrain nde hannirta hen so tawi jiɗɗa ha joni ko galle ene wayno kadi ko kamɓe jawrani ɗum ɗon so tawi ko ga ene Dakar so tawi kadi aussi ko Fouta toon to Bakel ene wayno ɓe jogui terrain ji ɓe jogui ha joni galleji walla so tawi aɗa jogui terrain aɗa yiɗi ɗum maade aɗa yiɗi ha joni mahanede oɗon terrain kamɓe de ɓe mbawi ha joni mahandema tawa aɗa yoɓira par seeɗa seeɗa ha keeɓa caabi e junggo ma ne hannirta ni nde tawno kala joom galle mo jiiɗa sa uddiri ɓerde nde ko jeyande hoore mum galle ɗum woni ko woni hen ɗum noon jokkodire e F2B global service kala jokkodirɗe mumen ma heɓ hen fartangue ne haadirta ni henna hay sino so tawi wonde on keɓaniɓe on jokkodiri e mindiji du ene haasi jomum wawa heɓde hen information ngaji moƴƴi ne haadirta ni henna so tawi ɗum ɓenni bandiraɓe musidɓe hande garɗen ko yewtude e 15 août ɗum noon mboɗo yiɗi onon kala mbatten en hakkillaji mon ne moƴƴi ne tawno 15 août en jii e nder ɗiɗo tanwuji ɓennude walla e nder ɗiɗo duuɓi ɓennude foof 15 août o sukaɓe ɓe yonta hande o joltini hen ko ganduɗa hoorema wona ɗum tagno 15 août ummade saabu kala nde 15 août ari eɗen gandi yimɓeɓe nana paadi vidéo ji lomotif woni vidéo ji ɗi ganduɗa hoorema sukaɓe ene cekkodira ene mbaɗa kono wiye wonde wat boniyankagal ɓe ene guitta ha joni zakari worɓe ene mbaɗa ɗum e kunuɗe walla ɓe ene cekkodira tawa tigui rigui ha joni ene pilma ɗum noon natti wonde kawisa ene wayno kamɓe koye mabɓe so tawi ha joni ɓe mbaɗi ɗum ɗon ɓe jiɗata ko publier ɗum ene gasani ko kamɓe koye mabɓe ha joni mbaɗa ɗum publier ne tawno naɓe mbaɗata nde hay goto tinani so tawi ɗeɗon gueɗe ɗe mbawi yaltude ha yimɓe mbawi hebde ɗiɗon vidéo ji firti wonde ko kamɓe jaltini ɗum ko gueɗal kono min wonko ɓuuri hen musde saabu so tawi wonde ɓe mbatti innirde événement ji ɗiɗo ɓe gammu walla maggal gammu walla maggal événement ji kala ganduɗo gammu walla maggal kam ene andi wonde ko dewgol Allah ko ɗum saabi tigui rigui ha joni yimɓeɓe ene innira ɗiɗon événement ji ɗum ɗon kono kamɓe ɓe innirta 15 août uji mabɓe ɗi ɓe mbaɗata ɗi ko gammu walla maggal ala noon ko woni fandare mabɓe kamɓe ala ko woni eɓɓo mabɓe ala ko woni tuuyo mabɓe e muuyo mabɓe e nder oɗon fannu so wona kamɓe fof tinanade toon to gandanɗa hoorema woni Mbour ko toon woni ɗo ɓe mbaɗoyta ɗum à chaque fois kono noon il faut garten seeɗa holko saabi 15 août holko saabi fête chrétien ji 15 août e tawno 15 août aussi ko fête ha joni chrétien ji Mariama noon wuuri e nder gurdam mum ha mayi meeɗa wadde bakat ko ɗum saabi ne Mariama sankinde goski mum yaari noon dow asaman e nder ɗum noon kanko Mariama e hoore makko o wuuri ko mbomri kono o maayi ko mbomri ɗum saabi noon eɓe joguinimo inɗe kewɗe kanko Mariama ko ɗum de saabi ne 15 août yonti foof eɓe mawninanamo oɗon ñalawma kanko e hoore makko ne tawno hande ko mawɗo e nder diine mabɓe kamɓe chrétien ji ɗi ɗum noon hande yonta hande o kañum ne ari ƴetti oɗon journée ala ko woni fandare mumen so wona wat boniyankagal so wona wadde ko boni wadde ko fewani kono noon ko ɓuuri kam hen hawnade foof ngolɗo lawol ɓe gaddi ko fannu goɗɗo mo gandanɗa hoore ma meeɗano ni arde e hakkillaji yimɓeɓe beele ma neɗɗo jogo ngoɗon miijo ha wawa ha joni wadde ɗeɗo gueɗe kamtorinde nde tawno ko yalti e vidéo ji ɗi ko ɓuuri mawon plus de 8 vidéo ɗi gandanɗa hoorema jalti te ko sukaɓe tokosɓe ɓe gandanɗa hoorema hande
ko kañumen ponno wonde avenir ha joni leydi ndi eɗo Sénégal tolni ɗo ene Sénégal yarata ni e kadi aussi développement Sénégal ene wiye wonde actuellement koko yatiri caggal to Sénégal sohli sukaɓe mum e nder on tuma dariɓe pour mbawa ha joni ɓamtude leydi mumen ko ɗon de jogoroɗen sukaɓe ɓe gandanɗa hoorema ala ko wone hakkillaji men so wona wadde volé ala ko wone hakkillaji men so wona wadde suus ala ko wone hakkillaji men so wona wadde trap jiya cukalel tokosel taw kañum ɓurma andude holko drogue jiya cukalel tokosel taw ala ko woni hakkille mum so wona yaade loya appartement ji ene waɗa hen ko gandanɗa hoorema aussi ko rewani Allah jokkani enɗam ɗum ko hunde nde gandanɗa hoorema fonde yurnitede ko aussi laamu ngu ene foti ƴettude hen solution ngaji ko ɓuuri yewde e yaccade nde tawno ɗum ɗo to fayi ɗo moƴƴani déjà ni yimɓe puɗɗima yiide hen ko gandanɗa hoorema vraiment ɗum ɗo so tawi Sénégal yaari hono ni hen est ce que janggo e jaam Sénégal ma jogo avenir ɗum woni gueɗal ngal kono noon bandiraɓe wonko jiimi ko gandanɗa hoorema ɗum ɗo alay saago waɗe alerte debbo ƴettude paaka ko gandanɗa hoorema aussi eɗen gandi paaka wonko fonno wonde nafoore mum so wona nannede ha joni awra beele nafoore paaka ko nannede awra debbo sara koyɗe mum ƴetta paaka nanna ɗum e farji mum ha heɓa nder ƴew danger gonɗo hen o kono ko ɓuri ɗum ɗon bonde aussi ɗum inama est ce que neɗɗo ene miijo wonde ittude Fabrou ene nanna ɗum e farji mum kono sukaɓe ɓe nawri ko paaɓi ene guitta ene nanna ɗum e nder farji mumen pour yidde heɓde hen beelam e gueɗe goɗɗe e gueɗe goɗɗe e gueɗe goɗɗe kono ɗeɗo gueɗe kam so tawi en cubtima pour yidde haalde ɗum tan gandi noon o danger gonɗo hen o enen fof eɗen gandi ɗum en gari e jamanu mo gandanɗa hoorema jinnaɓe hewɓe ko ɓiɓɓe mumen jiimi ɗumen jinnaɓe hewɓe ko ɓiɓɓe mumen jogii kongi e jeese mumen jinnaɓe hewɓe kañumen gondaka sukaɓe mumen woni fandare mumen tan ko yo ndar sukaɓe mumen ko ñaami en gari ɗo gandanɗa hoorema jinnaɓe hewɓe ko sifa mumen e gonka mumen ni ɓuuri bonde tigui rigui e sifa sukaɓe mumen e gonka mumen ne tawno eɗen gandi ɗani ɗo findinta en gari e jamanu mo gandanɗa hoorema jinnaɓe hewɓe kañumen so tawi sukaɓe ɓe jaltani jeehi mbaɗoyi ko ɓuuri ha joni garti jomumen dañata ko pattini walla dañata ko ñaami ɗum noon so tawi en goni oɗon jamanu ponnoɗo neede o ko kañum woni mo hollirta bon exemple e nder ono tuma ko kañum wondata e ɓiyum taw suusa hay haalani ɗum gonga bandiraɓe oɗon jamanu eɗen gandi pour ɓiɗɗo jibine en feewa ko probléme ɗum ko gueɗal joni noon bon onon oɗon gandi holko fotata wonde solution wona e hunde so wona laamu ngu ƴetta responsabilité mum e junngo mum kala mo gandanɗa hoorema ene waɗa ko wayni hen so tawi jaggama yo waɗe mbabba he enen noon en jiɗɗana hay goto nadde nder kaso kono wonko gandanɗa hoorema so tawi ene waɗa ene jokka tan so ɓooyi seeɗa aussi ma bonnor ko gandanɗa hoorema aussi ko hunde jogornode fewne nde tawno eɗen kewiɗo wota gaccen jiɗɗo bonde bona ballen jiɗɗo wonde wona saabu jiɗɗo bonde o so ɗacciyama bonima o bona bonnoro jiɗɗo wonde o kono jiɗɗo wonde o so wallama wonima wonna jiɗɗo bonde o ɗum woni gueɗal ngal wat boniyankagal ngal ene heewi te kadi aussi en tolnima ɗo gandanɗa hoorema yaltinde vidéo neɗɗo wona haydara e men ko ɗum saabi à chaque fois eɗen jiiya wonde lomotif aji ene jalta ɗi gandanɗa hoorema taw ko sukaɓe tokosɓe ɓe gandanɗa hoorema jaltani hay o gudde yulde ma halla hande joguiɓe appartement ji ne luuɓe kañumen ƴewata wonde oɗo ko luwato ko cukalel walla oɗo ko mineur walla oɗo ko goɗɗum kañumen yo keɓ kalis tan ko ɗum woni ko intéressé ɗumen bandiraɓe hunde nde hulɓinima en tolnima e jamanu mo gandanɗa hoorema Allah hulaka enɗam renaka kadi gacce barannoɗe nati fawguinde nden yimɓeɓe gurno ko gurdam guertoɗe kañumen gardoto coppide o caggal kono hande yimɓe guuri ko gurdam kankaleje ko kañumen kedata caggal coppi mumen keede yeeso soubhanAllah ko ɗum saabi noon hande kala suka no maara eno jibinira e kadi aussi needi ndi o neera e nder galle maɓɓe ɗo ko ɗum woni ko yaltinta boowal ko ɗum saabi neediji ɗi moƴƴani nde tawno ala suka mo nehaki woni tan ko nehi ɗum bondi walla nehi ɗum moƴƴiri kono kala mo jiiɗa jibinaɗo ha mawni fotini andu wonde ko neha ɗum
heddoro ko nedi ndi wona moƴƴiri walla nedi ndi wona bondi. Kono noon hande ko nehiɓe nediji bonɗi ɗi ɓuuri hewde fuuf e nehiɓe nediji moƴƴiri ɗi. Ha ɗum saabi noon moƴƴere hande wawa feñde ne tawno bonande ɓuuri moƴƴere hewde, ne tawno ko boni so tawi ɓuuri hewde eko moƴƴi tan sa renaki ko moƴƴi ko feñata, kono ko moƴƴi so tawi ɓuuri hewde eko boni tan sa renaki aussi nde ɗon bonande feñata. Ko ɗum saabi noon hande eɗen poti yurnitade, eɗen poti aussi wattude e sukaɓeɓe hakkillaji. Ko gonga moni kala koko ha joni moɗi wuuri, ko gonga kadi aussi jinnaɓeɓe nana dogna ngam ƴewande sukaɓeɓe ha joni ko pattini walla ko ñaami, kono kadi aussi on mo gurnata o faam wonde janggo e jaam ma namde hol ne nerunoɗa tigui rigui ha joni ɓesgu ma. Ko ɗum saabi noon ni ñamdu ndu e yardu ndu ko gonga, kono kadi nedi ndi ko hen jeeya. C'est très important gaccen hen hakkillaji men ne moƴƴi. Kono hande ƴewɓeɗo sukaɓe ko fotina gammu woni mawluda innira ɗum wonde 15 août, ala ko wonata hen fandare ma so wona yaade aɗa waɗaya ko boni walla oɗon cikkodira hakkude worɓe e rewɓe ɓe gandanɗa hoorema aussi ko woni hakkude mon ko iblis ɓolo. Walla indiron ɗum ko fotina maggal Cheikh Ahmadou Bamba mo gandanɗa hoorema wonko tagno ɗum ummati ko ligganade ha joni Allah ha Allah yoɓi ɗum ko yoɓi ɗum ko, ala ko woni fandare mon noon so wona wonde indirde ɗum 15 août. Te 15 août o hoore mum ko tagno ɗum ummade ko onon koye monon ganda, ha hankkadi ɗum wonti slogan mo gandanɗa hoorema so tawi nden yonti tan hakkillaji sukaɓe hewɓe gonata koye yaade Mbour, te so jeehi toon ala ko wonata fandare men so wona yo ha joni mbatton ko boni pilma, so pari kadi waɗe ɗum partagé société o hucciten daara sukaɓe wonɓe kadi jiiya ɗum ɗon cikka wonde ko ɗum woni aduna o, jaaha mbaɗa ko ɓuuri ɗum ɗon bonde. Bandiraɓe mbattenen hakkillaji men no feewi, ganden wonde Sénégal ene sohli sukaɓe dariɓe, ene sohli sukaɓe gollotoɓe, ene sohli sukaɓe ɓe gandanɗa hoorema aussi nawroɓe Sénégal yeeso, jogiiɓe pandale moƴƴe, pandale juɓɓuɗe, pandale juntuɗe, sukaɓe jogiiɓe joom, jogiiɓe fulla, jogiiɓe fayida ngam yidde ɓamtude leydi ndi. Kono Sénégal wona sukaɓe waɓe hono ni sohli, ne tawno sukaɓe waɓe hono ni nawrat leydi caggal, kono nawrata ɗumen yeeso. ɗiɗo vidéo ji lomotif ɗi mbaɗaka barke, ne tawno hande noon yimɓeɓe ɓerɗe ɗe koko ñawi. Goto foof so tawi nani vidéo lomotif tan ala ko wonata fandare mum so wona yo waɗe envoyé, so wona yo waɗe envoyé, so waɗama envoyé ƴetta waɗa goɗɗo partagé, hunde nde yara hono noon, yara hono noon, yara hono noon, ene reɓa ha aduna Allah foof heɓa hen. ɗum noon so tawi on cikki wonde koko fewnata ala koko bonnata, hay onon yeɓoɓe ɓe ɗum ene bonnana on. Donc il faut gandon kam paamon wonde 15 août so tawi yonti sukaɓe ɓe soɓe jalti ɓe mbiyon wonde ɓe jaaha jaggeɓe woto ɗacceɓe ɓe jaaha, ne tawno son ɗacciɓe ɓe jeehi ina hasi won waɗoɓe ko ɓuuri ɓeɗo ko mbaɗata ko bonde, heddoto noon ko yiyaka. Kono noon kadi aussi so tawi an ka jinnaɗo aɗa jogui ɓesgu ma, ren ɓesgu ma nde poɗɗa renirde ɓesgu ma ni, woni rende ɓesgu mum noon ko wattude mum hakkille, kadi rende ɓesgu mum ene jeeya hen jo e jo foof yewtit e ɓesgu ma, gandina ɗumen holne potata worude e holne potata wonirde, holko potata renade, holko potata jaggude, gandina ɗumen, jangguina ɗumen aussi holko woni sexe, jangguina ɗumen holmo potata wawde sekkodirde ɗeɗon gueɗe e holmo potani wawde sekkodirde ɗeɗon gueɗe. Kono so tawi communication poɗɗo wadde hakkude ma e ɓesgu ma o ala ɗon tan sa renaki so tawi jomumen jalti congere. ɗum noon mbatten hen hakkillaji men no moƴƴi bandiraɓe musidɓe, no sikki ala laamu ngu aussi o wattu hen hakkille mum, ɓe ƴeewa ɗeɗo gueɗe, ɓe mbatta hen hakkillaji mabɓe no feewi. So tawi nden yonti ɓe mbaɗa hen foddeji mabɓe ɗi poti waɗana timma, te kadi kala moɓe jii ne waɗi vidéo ji mbaɗi hono ni yoɓe mbat feere ɓe jagga ɗum, soɓe jaggi ɗum yo mbaɗ ɗum e mbabba he. So tawi waɗama wattama tan to ɓooyi seeɗa aussi jomumen ndenoto, nde tawno neɗɗo ne wawi ñamde ha reedu mum heewa taw toni mum ninani walla taw ngolani ƴiyal. bandiraɓe musidɓe on calminama, on juurama. Kala mon jiɗɗo wadde en suivre noon toon to TikTok mbatta ko DJ Du officiel, so tawi ko toon to Facebook aussi ko DJ Du officiel, so tawi aussi ko toon to banggue Instagram ko DJ Du officiel, so tawi ko toon to banggue Snapchat ko DJ Du officiel. ɗum noon sikki ala banda men tedduɓe musidɓe horsuɓe oto jejjire wadde like, mbaɗon partagé, ɗaccon hen commentaire uji mon, ne tawno dole liggo ko ndiyam kono dole titonde ko onon. Kono noon woto jejjite aussi F2V Global Service, ne tawno ari ko rewtude joote e yoltude hujjaji joom galleji en. On beltanama onon kala e kuuɓal.